bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaam ñalle moon jaam hiire moɗon en mbayrodiri no feewi mi arti ɗo hannde mbiɗa ardi e windande hesere e golle ɗe puɗɗinden ɗe kono nde wona hesere e nder ɗemgal Pulaar eɗen gardi noon hannde dardade e ceerno men ceerno Hammat Thiam ko goto e windiyankoɓe leñol ngol kadi ko janggoɓe Pulaar jangguinoɓe Pulaar nde noon en ndendi e makko rossodirde e makko miijoji gam yawde narande famande ɗum ɗo ɗum e windande men nde paaɗen hannde nde waɗi men hato jinde dardade e makko ko wawa saguirde men e gueɗe kewɗe Hammar calmina yimɓe ceernam mi salmitimama juurimama kadi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV caggal jettuɗen gueno jurmjeero jurmotoɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe kadi en jetti sabbuji ɗi kala hande no mbiɗen ni en garde ceerno meɗen ko windiyanke wittiyanke eɗen kewi wiide nde wittoɓe ina wittoɓe ha heewi ina jiile walla ina jiite mais wittoɓe jiitaɓe ina jiile kanko koye wittoɓe windoɓe yituɓe wadde eɗen jiilomo metema en jiitumo donc ko kanko hande ari ɗo wonde en windande ko faati e cellu koye bindi yin ɗum noon ɓayri ko karallo kadi ko on toon fannu mais en gari ɗo kadi e nde ɗo windande Njanngen Pulaar mete janggo e jaam dendagal ɓiɓɓe fulɓe yiɗɓe janggude Pulaar ne ganda Pulaar ɗo sikka heɓani ɗo diwti ɗon ɗum noon ceernam mi artirma moƴƴere Allah e maɗa to fofo moon en hande eyyi windande meɗen hande ko ñande Djiby Abou Dieng ñande sappo e ɗiɗi ujunnaji ɗiɗi e nogas tati garanden hande koko datanten hande koko wiyete gollal ko gollal walla eɗen woodi kadi wiyoɓe ɗum baɗal so en mbaɗi ɗum baɗal ene wiye gollal ene wiye baɗal joni noon holko woni gollal en mbino inde andinta men ko holno neɗɗo walla hunde walla wiyete no innirte kono gollal koko neɗɗo woni e wadde ko baɗal ko kala ko neɗɗo ene firlito e dow muɗum ene golla ene waɗa e wona noon ɗum wona gollal walla ɗum wona haala so ɗum wona sifa tan ɗum wonata ko gollal wadde nder haala waɗi koko wiyete sifa ko wiyete aywinore ko walla ko wiyete inde walla ko wiyete gollal walla ko wiyete tokkirɗe walla ko wiyete kadi ne ɓasirɗe ɗum ɗon fof ko ɓasirɗe kongi ɗum ko sen nati ko kono noon gollal hannde en mbino e nder ɗemgal Pulaar puɗɗore meɗen giyal fof jibdina koye ceebdi muɗum e nder ngal ɗo baɗal hannde e gollal eɗen gandi noon ko wiyete gollal ko ceerno Thiam so en dokki yeru joni en mbi joni ƴakkude yarde firtude sañcude en jii joni ɗeɗo golle nde ɗo mbayni holko teste ko ɗen ɗeɗo galle en mbi joni goo ɗiɗi tati holko teskoto ɗen ɗo en mbi joni ƴakkude en jii ɗo jofiri ko golla ɗum ɗo wiyete de en mbi yarde jofiri ko one ko de en mbi sañcude kañumne jofiri ko de joni noon ko ɗum ɗo wiyete gollal yaade yartude ɗum ɗo fof ko ɗum golle e nder ɗeɗo golle noon eɗe ceerti to banggue mbindin eɗe ceerti kadi to banggue ko wiyete tafgo ko kono jopirɗe mayre kayre fof ɗo gasnoɗo tan ko de ɗum woni jofirde nde wadde ɗum ɗo ko ardi ko mbiyeten ɗum ɗo ko ardi ko wiyete ko ɗaɗol ɗum ɗo wona timmode nde ɗo noon ko kañum wiyete maande gollal mumal ɗaɗol ngol ko ummade ɗo fayi ɗo woni foɓre ɗum ɗo helmere nde ko sakkiti ko de nde wonno kanje ɗo fof gasirɗo ɗum ɗo waɗi waddani men addude nde ɗo windande hannde ko e nder deftere meɗen wiyetende saggitorde Pulaar nde ujunnaji nogas e joyi helmere walla ujunnaji nogas helmere eɗen mbaɗi toon ko wiyete gollal eɗen mbaɗi hen ɓasante gollal muumal
jondinigal gollal muumal dereral e nder ndiɗon mbaadi eɗen gandi kala ɗemgal ene jogii no feccirta golle muɗum so en ɓaƴini ɗemgal français seeɗa ɓe jogii mbiyete verbe du premier groupe verbe du deuxiéme groupe verbe du troisiéme groupe kañumen fof noon kadi ne jogii koɗo jofirta ɗe gasirta ko par er ɗe gal gasirta banggue français ko par ir rutto noon wona ko ɗum de ko enenne ko miijo men noon ene gasa taw won neɗɗo goɗɗo jangguinowo pulaar e nder ko eko yiiti walla ko hakkille mum rokki ɗum ene wawi taw ene jogii no ene ɓasira golle pulaar walla ene feccira golle pulaar ɗe waɗa ɗum gollal sengo adango sengo ɗiɗaɓo sengo tataɓo kono enen e nder yiyande meɗen mbiɗen ko peccuɗen e nder saggitorde nde won namdotoɓe men ene mbiya ene jiiya hen ɗum ɗo saggitorde ujunnaji nogas helmere nde ɗum ɗo firti ko gollal mumal jondinigal gollal mumal deral joni noon mbaɗɗen koko wiyete verbe du premier groupe deuxiéme groupe et troisiéme groupe ko ni peccirɗen enen dalilaji meɗen ɗi dokkuɗen ɗi so en mbi joni ƴakkude no windirani fotani e ndeɗo helmere ko gonga kelme fof porta ene waɗi ko wiyete arde ene waɗi ko wiyete sen beelama kadi mbaɗen arde ɗo joni fuɗɗoraki irde e irtude ɗeɗo gueɗe fof puɗɗorto ko laaɓɗe waɗi noon joni so en mbi ƴakkude to banggue Burkina Faso en e fay yesso ɓe mbiyata arde ɓe mbiyata ko warde war ngal ɗo kojomal gongal ɗo ngal e laɓɓinoto ɗum koto banggue kewal pelleto hen so yiya yetti hoto kono joni en mbi enen eɗen pecca ɗum ƴettuɗen noon ƴakkude kala gollal ngal ene windireno ngal ɗo gollal wayni no kala gollal ngal ene windireno ƴakkude ni mbiɗen ɗum enen eɗen mbaɗa ɗum ko wiyete gollal garwanigal sengo adano wona verbe du premier groupe sengo adano waɗi noon ko ngal muumal oɗo gonɗo ɗo en o wona haydara so wona lombal ngal ene aña ko fotino muume nayyi ene ndeggodira walla muume ka ɗo koko siddi ƴakkude ko muume tati ɗe ene ndeggodira joni noon so en mbaɗi ni ene en mbanni ɗum alluwal so en mbaɗani ɗum alluwal en mbaɗani ɗum ni ene en mbaɗi ni ene holko dañaten so en mbaɗi ni joni ƴeewen gollal muumal ƴakkude ngal ɗo ma en taw nder pulaar ene yuɓɓi ha ɓurti pulaar ko ɗum kawis mawɗo kala golle baaɗe ni hen e nder pulaar eɗe keewi ha ɓurti joni ngal ɗon mbaɗɗen oɗon ne wawno wonde sengo adano mbiyen ɗum no verbe du premier groupe ni kono noon on wona wonde sengo adano kono cuɓiɗen wattude ngal ɗo hene wonde wona sengo adano ngo mbiɗen joni gollal muumal tan ngal ɗo oɗo innirɗen ɗum gollal muumal jondinigal ha jofoye ngal ɗo mbaɗ oɗo sañcude oɗo mbattuɗen ɗum gollal muumal dereral ma en dokku sabbuji muɗum oɗo waɗi ɗum wonde gollal muumal ƴakkude o joni sen ƴetti joni Hammad Thiam so en mbi joni ƴakkude holɗum e hol goɗɗum ittude fittude sukkude firtude jangude holɗum kadi yarnude ala hen jangude yarde ala hen yarnude ala hen waɗi noon sen mbino yarnude yo naata ɗo jeeyete waɗi ko sañcude naata sañcude ɗo joni ɗeɗo golle kanje e hono majji e nder pulaar aɗa wawi wadde hen sawde kono won ujunere gollal tawi ko ni tan taforto ko ni mahorto joni noon kanji fof ɗe ndendata holko hawni hen tan ko ɗo waɗata ko o en mbino ko anje hade muume kewɗe deggodirde muume tati deggodirde walla ɗe gona hen saji nayyi ni
ɗum ɗo ko anje ɗo joni so woni ine joni wonta ko nayi eyyi wonata ɗo joni ko nayi wona muumi ɗe mette janngude joni noon ngal ɗo wiyete ko lombal ngal ɗo muumal lombal ngal wona haydara goɗɗum ngal wona sécurité ko ngal lombal o ko lombal no joni enen mbiyeten ɗo joni ko arde sa yi Burkina Faso ɓe mbima warude joni kamɓe ɓe mbaɗa ɗo lombal oɗo o woni lombal wadde warde enen mbiyeten ko warde tan kamɓe mbiya warude ɓe mbaɗi hen lombal enen ko arde mbiyeten joni noon to banggue arde e warde e warude enen ko ɗum waɗi ngal ɗo kojomal keddoto ngal ɗo ngal mbasen addude ɗum wona puɗɗortode alkoli laaɓɗe haysene mottoto ni muumal joni noon gollal muumal jondinigal holko waɗi men wiide ngal ko ngal gollal muumal jondinigal ko wayno joni yarde arde hol goɗɗum sirde jumde hol goɗɗum firde sumde en mbaɗi sirde hol goɗɗum kadi joni so en teskirima ɗeɗo golle kanje fof poti to banggue waɗi ko ɗaɗol ngol waɗata ko muumal laaɓngal muumal ayi kanje fof poti ko muumal laaɓngal muumal ɗo arde one ko muumal ala laaɓngal adori muumal kono noon ɗo mbiɗen to Burkina Faso walla banggue funnague en mbiya warde joni noon arde mi ari a ari min gari ay nga o waylotoy to woni keewal ngal wonta min ngari joni noon ɗo en so en ƴettiri ni en ɗo joni ɗeɗo golle en gandi ɗum ɗo ko gollal muumal mbiɗen ngal hoɗon ko ngoni wonde muumal ko ngal muumal tan ngal firlita ko gollal muumal ngal firlita kono holko ngal woni e golle ko waɗi e ngal windiro no ngal windira ni ko lombal gongal ɗo ngal waɗi min ngal ɗo en wadde kal ngal wona jondinigal waɗi men wiide ngal ɗo ko jondinigal ngal ala lombal ngal ala sécurité ngal waɗi tan ko muumal laaɓngal muumal gasi ɗaɗol e ɓeydol oɗo noon ɗaɗol muɗum e ɓeydol muɗum ene nokki lombal tawdi nanni lombal mbiɗen wadde yen mbaɗ ɗum verbe du premier groupe wona gollal garwaningal sengo adana gollal sengo ɗimmal ngal wona muumal tan laaɓngal ene wawno wonde oɗo wona gollal sengo adana oɗo wona ɗimmo kono nden ma wonɓe jiɓori joni noon gollal muumal dereral ngal ɗo oɗo haɗi min innirde ɗum gollal muumal dereral ngal ala ko ngal wawi firde to banggue ceekirɗe kala gollal muumal walla baɗal biyetegal muumal ngal ko namdi ngal ko wiyete sécurité ko ayi ɗeɗo golle gollal oɗo sengo adana o e sengo ɗimmo o ko kanji jibinta sengo tataɓo o yeru joni so en mbi ƴakkude eɗen mbawi wiide ƴakkidde ayi o yeehi walla ƴakkinde walla ƴakkitinde walla ƴakkoyde walla ƴakkitoyde walla ƴakkitade walla ƴakkorde walla ƴakkoyde ene heewi maɗi jaa haɗe gonoya nogas walla capanɗe tati gollal eɗen mbaɗi ko wiyete deftere wotere wiyete ko gollal muumal e calcaltiri muɗum joni noon ayi ɗo joni en guetti en mbi kadi ittude ittoyde ittitoyde ittitinde hol goɗɗum haɗe heeɗo hol goɗɗum ittitinde joni so en gari kadi ɗo en joni payan ga joni yarde holko mbiyeten yarnude yartude yartoyde yartitoyde yartoyade yartinde yardade yardede yardude ɗum ɗo joni nanni ko wiyete ceekirɗe ko wadde o ko ceekirde pirlitirguel tawa o ko lombal wona haydara ko lombal tan anje hade ɗeɗo kañum ɗen a wawi de yartude mbiyata ko yartude enen
mo bange funnaange nanata hakkunde ɗeɗo golle ɗe so tawi tan wona golle gadiɗo en ɗo enen kewɗen addude lombal tan no e lombal koye nder golle tawi koye nder ceekirɗe joni so en mbi ittoyde ay ko oyi ko umminde ɗo woɗɗi e jawtugal e tuma jawtugal ittoyde ko sekirde nde ko oyi ƴakkitde oɗo sekirde muɗum o ko it kono noon ko oɗo gonɗo ɗo en o kañumne ko lombal wonata ko ta o woni sekirde nde wonata sekirde mbiɗa heewide saggitorde sekirde wooda wiɓe paamani saggitorde sa wi joni so en mbi saggitde wona koye golal mumal ngal ala gollal ngal ko saggude saggude en jii so eɗen jiiɗi wadde joni saggidde so en mbi joni eɗen mbaɗa hen or so en ɓeydi hen sekirde or wonata ko saggitorde oɗo or holko ayi saggidde sekirde nde ɗo ko sekirde pirlitirguel or ko ittorde hunde e nder goɗɗum aɗa saggittuno hunde caggitora hen goɗɗum wono joni ceekirɗe ɗiɗi naati e nder nde ɗo o ɗum ɗo helmere mi saggiti a saggiti o saggiti mi saggitori a saggitori woni or oɗo cagginoɗa ko sabbunu a saggiti hen goɗɗum a werlima joni hunde ene saggi dow koko saggi wiyete saggude berloɗa sawru sagga dow wiyata ko ndu saggi sa wi noon ade wona ɗo saggi saɗa yiɗi nannude hen sekirde mbiyata ko saggidde ko ittude ko sagguno dow it o ta o woni perlitir ɗum ɗum sa wi saggitorde ko aɗa saggittuno sawru ma ne sagguno dow saggitoro hen goɗɗum ko saggino toon woni or o saggitorde or oyi e en e an eɗe kewi ma en gaddoyɗe so ɓooyi seeɗa ene wawi so tawi wawi rokkude taw rokkimi joni noon so en teskima en mbi joni ngalɗo ɗeɗo kadi joni ayi sumde ko gollal mumal sumde ko sumtude ay sumde o sa nani hen sekirde mi sumti sumtude wona oɗo o mbimo ha joni ko lombal jagguirtemo sumi a sumti lawol gongol joni noon sumtoyde sumtorde sumtade sumtidade sumtidoyade sumoyde sumtinirde ene heewi joni noon ɗeɗo cumti oɗo ene ngal ɗo gollal joni hono pamirten ko ngal gollal oɗo omo nanna sekirde ɗe ene nanna sekirde so en mbino joni en pecci golle muumi e nder senge ɗiɗi sengo adana sengo ɗimmo wona premier groupe deuxiéme groupe en mbaɗani hen tataɓo o ene wawi wadde ɗo alay saago waɗa mbiyen sengo tataɓo ene woodi troisiéme groupe waɗata woni troisiéme groupe o noon o jibinte ko omo wawi yaltude ɗo omo wawi yaltude gollal muumal jondinigal waɗi men wiide ngal ɗo gollal muumal ko ngal jondinigal ko wonde ngal muumal laaɓngal muumal ɗo noon ceekirɗe ko muumal laaɓngal muumal kono e lombal de o ari ɗo ko oɗo ko laaɓngal muumal e lombal woni muumal ngal ɗo en oɗo hisatake ɗo hisata ko lombal en jeere gondira de o noon kañum fof ɗum ɗo waɗi men wiide ko ɗaɗol e ɓeydol gollal waɗi ko ɗaɗol e ɓeydol inde waɗi ko ɗaɗol e ɓeydol won inde ɗe ngala ɗaɗol ɗe ngala ɓeydol kono gollal waɗi ko ɗaɗol e ɓeydol e nder ɗaɗi e ɓeydi ɗi so yeehi noon ha artoyi ga ɗeɗo golle eɗen jibtina sa nanni ceekirɗe ɗum woni ko jibtinoy tan jeeya gollal gotal Pulaar ngal wontoye 3 e ko fayi taw ko gollal sa ƴeewi joni artude ardude ardoyde ardinede ardinoyede artidoyade artindade ardande ardanede artirde
hankadi koko heewi jaha haɗe gona e hedde capanɗe tati en mbaɗani ɗum ko wiyete deftere heerinde ko gollal sekirde taw ko cekirde ma en gandu fof kadi kala sekirde holko nde firti sa wi oyi ñaamoyde ene namdi addoyde ko fayi arde baɗal tawa ko tuma paaɗo sa wi ñaamoyde ñaamdoyde sa wi ñaamde ay eɗen mbiya ñaamde eɗen innira ɗum inde ñaamde kono wona ñaamde ko ñamri wiyete inde nde ko ñamri gollal ngal woni ñaamde a faami so en mbi noon joni ene ndendina ɗum hakkude gollal e inde kono ene wona kadi hen sahaji woni wiyoɓema e gollal ene wawi wonde inde a wona kadi ne wona kadi gollal helmere nde ene wawi joni so en mbi joni ñaamde walla joni horde ay horde o noon joni forde folde somde sortude e sorde sortude ay joni horde nde ko ɗum gollal kadi ko ɗum inde min mbiyam ɗum ɗo joni ko horde nde horde hen sahaji hono mbirumi saggitorde tawde or o ko sekirde nawrore hunde nde jeeyako eko fanir addude ko saggitorde ñaamorde aɗa ñamanno hunde ha ñamora hen goɗɗum ko jeeya hen ko ñamorde yarorde tawa jeyako eko ummaninoɗa wadde adan ko ɗuma woni or o naata hen oy ndi an ñamande ñamdande ñamdoyde ñamande ay an o oɗo an joni ko an fonno wadde ko mi waɗanma ɗum sekirde an wona koko min gollantuma gollal ngal walla mi ara mi waɗa gollal ngal ɗo maɗa ɗo eyyi min o so wimi hande garmi ko ñamandema walla mi ñamanima ko ponnoɗa ñamde ko manaji ɗiɗi ñamande so wimi hande garmi ko ñamandema tan aɗa andi kam wona ko galle ma garmi ko ñamandema ene wawi rondade mana ñamandema ko ponnoɗa ñamde ene wawi wonde mana ko ñamandema tan ko arde ñamdude maɗa ñamde maɗa kono noon somi wino ñamdude garmi ko ñamdude e maɗa way kono ko min e maɗa eɗen ndenda e ñamri gotiri eɗen ñaama a faami wadde noon ɗeɗo golle ko ɗum waɗi men rokkude en kaɗani noon hay goto so tawi naati golle ɗe so tawi gollal ngal fewnitimama an neɗɗo o a andi ko ɗum jogori wonde a famiri ni hankkadi aɗa wawi wiide hojomaji men natti woɗɗude aɗa wawi wiide ko aɗa wawi jogade yiyande wonde kono enen yiyande meɗen en kaɗani hay goto ɓurnade e wiltade e wiide ala ko ɗum ɗo tan woni ko woodi enen e yiyande meɗen en mbawi famde gollal mumal ɗo ceekirɗe ɗe en kaali eɗe gontoyi e hedde capantati sekirde nanno kono oɗo ar o sirde sumde ɗeɗo kañumen ko mumal labgal mumal tan mumal labgal mumal ha jofu en wawi wonde ujunaji ɗiɗi gollal baɗal o ne wawi wonude baɗe ha heewa kono teskuɗen tan ittude hen fittude hen firtude hen ay ko mumal labgal mumal ciddugal e lombal ngal ɗo henne woni labgal e timmode nde wadde noon gollal taforo koko wiyete ɗaɗol e ɓeydol ɗaɗol ngol woni fuɗɗode ɗaɗol ngol ala en ɗum woni ko wayloyto ko woni ko waylota koye gollal mumal tan ko gollal baɗgal de o kono gollal kala nde nanni ceekirɗe hankkadi en mbino ƴakkude nani ayɗo joni wayloyo so waylima ceekirɗe natoyi hankkadi gollal ngal wayloto kadi ngal daroto koye wonde gollal mumal ngal dari ha joni koye mumal ngal suwa firlitede tan ay sa yi joni mi ƴakkande mbiyata komi ƴakkanima mi ƴakki a ƴakki o ƴakki mi ƴakkiti lawol ɗimmol a ƴakkiti sekirde nde pirlitirgel lawol gongol ko mbaɗɗe ko wattude ko wanno woni ƴakkidde mi ƴakki a ƴakki mi ƴakkiti a ƴakkiti mi ƴakkanima mi ƴakkante a ƴakkantu en ƴakkantu ɗum ɗo fof ko ɗum ɗoji ma en gar e to wiyete gollal firlide gollal nden ɗo joni hande ko e maadi gollal tan gonɗen no gollal ngal mahorto tan hankkadi noon ɗo
so ari joni waɗa kadi ni joni ɗo so ay ɗo joni waɗi ko muumal en mbino muumal laaɓngal hoto ponde ɗum seeɗa kadi ay muumal e bindirɗen ko oɗo no muumal laaɓngal muumal e timmode nde timmode mande gollal muumal ko timmode ɗum ɗo wiyete ko mande waɗi ko ɗaɗol gollal waɗi ko ɗaɗol woni fooɓre nde woni fooɓre nde min noon ɗo mi won wiyoɓe nde fooɓre nde min to banggue toɗɗorde min mi raɓɓiɗinto ɗum mi fotata ɗum mi durtata ɗum eyyi ma won noon durtowo ene jogui hen gonga muɗum kono min ha ɗo ɗo jareɗen ɗo mi dañani taw dosgal ngal ene rokkami ko ene haɗami taw wasde raɓɓiɗinde toɗɗorde ɗaɗol ɓeydol ngol ɗo noon ko kañum wiyete ɓeydol ko kañum woni ko wiyete mande won wiyoɓe mandel kono ko mande ko ɗum ɗo woni ko addante men andude de kala ɗo naari addante men andude ngal ɗo ko gollal muumal ngal firtaka taw joni noon mbaɗe ngal firlitte ko hande jomum o haaju mum jori hen nde bandiraɓe musidɓe tedduɓe Hammar Thiam ko ɗum ɗo woni ko gadduɗen hande gollal muumal jondinigal gollal muumal dereral ma en paamoy gollal mbiɗen ƴakkude yarde en gandi ɗeɗo kam ko ni tan payata ko muumal laaɓngal muumal e timmode muɗum de o e mande nde oɗone ene wawi ene firto fayi koye fooɓre nde ɗaɗol ngol no heewirta ɗaɗol ngol ene wawi wonoyde ha jeetati so naati ceekirɗe kadi omo yaaha wone sa wi joni ƴakkidiyoyade ɗum ɗo foof hankkadi ɓeydata ko juutde goto hen foof hankkadi ceekirɗe ɗe ɗe pawodirat ha heewa te kadi sekirde fof waylata gollal kala nde sekirde naati e nder gollal ko ngal wawi wonde foof mana o waylima sekirde kala nde naati sekirde mbi ha joni mi ronki sertude sekirde de sekirde ko sekirde ir hutorare gotel e gueɗe gueɗe aɗa wawa gollirde gollal jiɗɗa gollude ngal woni sekirde walla mbadino aɗa sekira hunde nde sekirde seesa sekirde laaɓi sekirde ɗum ɗo ay ka kutorguel ne wiya mo waɗa hutoron bam wawde gollude gollal ngal ɗum noon ma en gartoy hen e wadde windande wonde so en mbawi jokken bandiraɓe musidɓe tedduɓe en ɓooyino yidde arde wadde ɗo en windande taw koko fate dosde celluko pulaar fulfulde kono noon hande koye ɗum ɗo jondituɗen wondude e ceerno meɗen Hammar Thiam en mbiya meɗen kadi ha gongol e welede Allah o eyyi no mbiɗani tan ceerno aɗa jogui hen namdal hayso hojamaji men gasi wi gasi ha laaɓi kono ko andinde tan mataw hiji mataw ko reftade tan ko mbiɗa ko wonde golle ɗe woni gollal muumal jondinigal e gollal muumal dereral e golle tati goodi haaje mbaɗe firlitoyede firlitoyede noon wona e mbakaji ɗi wona e mbakaji hankkadi noon aroy sa firliti noon wona e mbakaji wona so koye tuma gonaɗo walla paaɗo walla jawtuɗo noon en jetti Allah en jetti kadi karallo ono Djiby Abou Dieng kala ko feewi hen walla ko yooɗi hen ko to kanko woni caggal muɗum en jetti kadi sabbuji ɗi kala eɗen paadi noon windande teskoyaji ɗi faade nde windande eɗen jiiɗi yoɓe noddu meɗen ɓe mbiya fanno goɗɗo en fonno wonde noon assalamu aleykum wa rahmatullah ha saaha goɗɗo assalamu aleykum wa rahmatullah enen